KP ari tekkinde poosuuji mon. Onon yiɗɓe moftude e huutoraade koppareeje mon, caɗeele mon ngasi haa laaɓi cer. Ya Play Store walla Google Play, mbaɗa télécharger KP, keɓa application ma, poos ma tekka koppareeje pofta. KP, ngannde ko kañum ɓuri weeɓde ɗo e nder leydi Senegaal to bannge neldugol kaalis, hay mbuuɗo a yoɓataa. Tiiraade kaalis, hay mbuuɗo a yoɓataa. Mbele KP ko ɗoon haaɗi? Mbiyen alaa. So tawii ko oto ma njogiɗaa, a ari e station ŋaaji EDK, a soodi gasoil, ɗo ponnoɗaa yoɓde 1000 kala, ko 900 mbuuɗu njoɓataa. Walla naatɗaa ko e butikaaji amen Low Press. Kala ko coodɗaa, njoɓirɗaa KP, ene jogii ko ustanto ma to bannge ngañaari poos ma. Walla ko Jolof Chicken coodɗaa, fof ina jogii ko ene ustano ma. KP ina tawee e nder réseau ji mum ɗiin e station ŋaaji EDK gonɗi e nder jookli Senegaal kala e kuuɓal. Waɗ télécharger KP, njeyaa hoore ma, njeyaa jawdi ma, mbemna nguurndam ma. Assalamu aleykum, banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, banndiraaɓe amtuɓe yeɓde Ayawo Pinde TV. On calminaama, on njuuraama, on mbeltanaama no feewi. Gooto e mon fof kala to waawi wonde e les duule Baaba Adama he, salminaama, juuraama. Hannde eɗen ɗo, so njii caggal am ma on paam ko permanence mo APR gonɗo ɗo e leegal Mermoz. Oɗon nganndi ko dawrugol, sen ngari permanence ko geɗe dawrugol. Nden noon, eɗen nganndi noddi hannde ko Moussa Sow, o mo ngannduɗaa ko kañum ardi sukaaɓe républicain ngenndiri nde woni national, woni COJER national. Donc, eɗen mbaawi wiyde hannde, ngarɗen ɗo henne koye assemblée générale d'information et de remobilisation de la COJER nationale e gardugol o mo ngannduɗaa woni Moussa Sow, ko kañum ardi sukaaɓe ɓee ɗoon. Ɗum noon, ma en njah kumpitoɗon holko woni nder, holko ɓe ngaddi, hol toɓɓe ɗe ɓe ngaddi haaldude e on sahaa, mbaawen hollirde ɗum banndiraaɓe ɓe. O, hannde saabi pottital ngal ɗo, ko pottital sukaaɓe, sukaaɓe wonduɓe e président de la République Macky Sall. Hannde min noddu oɗo assemblée générale pour que min kaalda e opposition ɓeeɗo, ɓeeɓe wiiɓe président Macky Sall o wona homme de dialogue. Mais aussi min kaala e université républicaine mo min njiɗi o waɗde organisé e nder mois de juin. Ko wattinto ko kaalen seeɗa e primo votant. C'est-à-dire que ɓe nganndanɗaa hoore ma ko oɗo élection paaɗa ɓe puɗɗi anndude ko woni vote. Ko idii ko woni dialogue. Parce que hannde président de la République yimɓe fof heɓe nganndi tawi tan ko dialogue. Koye mum fuɗɗori, sabu koye mum njiiɗen l'institutionnalisation de la journée nationale du dialogue le 28 mai. Chaque 28 mai, chaque année. Donc, so en kaala haala dialogue, ko président de la République woni bammat. So en kaala haala dialogue, ko président de la République waɗi ɗo ko yimɓe nji, mbaawi heen tekde gite maɓɓe, kono mbaawi heen tekde aussi peɗeeli maɓɓe. Sabu 2019 o haw élection ŋaaji ɗi, o jogi majorité confortable, kono o noddu opposition, o noddi les forces vives de la nation, o wi ɓe ngare mbaɗen dialogue, e ngare njeewten. Hombo waawno wasde ɓe noddu, hombo waawno waɗde gouverner hawo para taw o noddaani ɓe, parce que o dañi 58% de l'électorat sénégalais. Haɗata o noddi ɓe. Ɗum yawti. Le 3 avril 2023, o noddi encore Sénégal naaɓe, forces vives de la nation, o wi ɓe ngare njeewten, parce que Sénégal ko enen ndenndi Sénégal. Le jour de la Korité, il a fait la même chose. O noddi yimɓe o Sénégal, ko enen ndenndi Sénégal. En njooɗoto njeewtiden. Mi jaɓi njeewtiden e Sénégal kala ko mbaawɗen jaggude e nder koye men, nanandirɗen, mbaawen ɗum waɗde gila e élection ŋaaji haa e goɗɗum e goɗɗum. Donc président de la République tawi tan ko dialogue. Koye mum fuɗɗori tawi tan ko dialogue. Vraiment ko président de la République, c'est le champion. So ɗum ɓenni, université républicaine, oɗon nganndi ko rendez-vous mawɗo hakkunde jeunesse parti o e président Macky Sall, c'est notre leader. Kanko min ngumi, kanko woni leader amen te Afrique fof kanko gumi en réalité, parce qu'il est consacré au niveau international, il est consacré au niveau africain. Mamin mbaɗ organisation on ɗon e mois de juin. Min kaalday sukaaɓe he, min kaalday fof fof taw président de la République arat tawe jooɗo haalday sukaaɓe ɓe. Ɗon noon wonata point de départ pour min ngaddoya nganndanɗaa ko hoore ma woni deuxième quinquennat o en 2024. So ɗum ɓenni ko primo votant, ɓe ɓe nganndanɗaa heɓe ene nduwa waawde vote e élection garoowo o. Min mbii ko min mbaɗi heen liggey baɗɗo fayida. On ɗon liggey noon min njiɗi rentin, min kolla président de la République. Min ndentin sukaaɓe ɓe fof. Min mbi ɓee ɗo sukaaɓe peeɗa vote hannde ko président ɓe ngumi, président ɓe njahdi. Te ma ɓe ngotan président Macky Sall. Te ma ɓe ngotan président Macky Sall, kono kadi ma ɓe mbaɗan président Macky Sall campagne. Ɗum taki hannde min ndari e oɗo assemblée générale pour min njetta président Macky Sall, pour min teddina mo. Ko heddi ko, min njii ɗo won heen njalti hecci hanki heɓe kaala. Ɓe mbi président Macky Sall so noddi dialogue, ce sera pas un dialogue sincère, et cetera. Min mbiyata ɓeen ɗoon ɓe kaaldaaka, haaldaaka ko les forces vives de la nation. On ne parle pas des poids plumes, encore une fois. Heddi ko heen ne, won opposant yel gonngel, ngel foti haalde hannde sah. Ngel wii ka, ngel haalda e président Macky Sall, nanngam e nanngam. Mais ɓeen ɗum nganndina tan kam, kala ko heɓi ɗum wonaa président Macky Sall. Ko heɓi ɗum fof ko kosngal mum, ko kosngal mum e ɗemngal mum lori ɗum. Te so dartinaani kosngal mum, o dartinaani ɗemngal mum, mo dañ ko ɓuri ɗo bonde. Allahumma salli ala Seydina Muhammad. KP ari tekkinde poosuuji mon. Onon yiɗɓe moftude e huutoraade kopreeje mon, caɗeele mon ngasi haa laaɓi cer. Ya Play Store walla Google Play, mbaɗa télécharger KP, keɓa application ma, poos ma tekka kopreeje pofta. KP, ngannde ko kañum ɓuri weeɓde ɗo e nder leydi Senegal to bannge neldugol kaalis, hay mbuuɗo a yoɓata. Tiiraade kaalis, hay mbuuɗo a yoɓata. Mbele KP ko ɗoon haaɗi? Mbiyen alaa. So tawii ko oto ma njogiɗaa, a ari e station ŋaaji EDK, a soodi gasoil, ɗo ponnoɗaa yoɓde 1000 kala, ko 900 mbuuɗu njoɓataa. Walla naatɗaa ko e butikaaji amen Low Press. Kala ko coodɗaa, njoɓirɗaa KP, ene jogii ko ustanto ma to bannge ngañaari poos ma. Walla ko Jolof Chicken coodɗaa, fof ina jogii ko ene ustono ma. KP ina tawee e nder réseau ji mum ɗiin station ŋaaji EDK gonɗi e nder jookli Senegal kala e kuuɓal. Waɗ télécharger KP, njeyaa hoore ma, njeyaa jawdi ma, mbemnaa nguurndam ma.